yar ngu joni ko mbew yar ko yarta kanduma ha eti mi aliou kam mi anda holko woni yimɓe aliou huma ɗo puccu balɗe ɗiɗi wasa ƴewde puccu ete min so wonani herside Abdourahmane mi ƴettata aliou sabu aliou ala jurum haydara e jawdi ƴeew puccu ngu kañum mi waɗi joni kalmam wiyata ko yarta ara holno mi kenol moƴƴi de momi yar ndiyama min kam so tawi ta yarani mbiyama min momi yar momi ñaam tawi a yarani kam ko an tan tinanno min kam mboɗomi yara mboɗomi ñaama waaleykum salam ama Tidiane mbaɗa seydi alhamdulillah a fini jam tani marhaba mo joni duko puccu ngu puccu ngu de so wona aliou min ne jahimi aliou huma ɗo puccu balɗe ɗiɗi artata ɗo hen a sikki ɗum neɗɗo on wawi toppira jawdi wadde puccu ngu balɗe ɗiɗi ko ngu ñamani balɗe ɗiɗi ɗo tan heeɗi te aɗa ngo woni hen wiyata ko yarta kalu mum ete min so wona hirsidem Abdourahmane aliou mi tottotam puccu ngu kono ko hirside Abdourahmane tan famat sukaɓe tan kamɓe kam ko maɓe on ceeñi a famat tan wona ko de won jurume puccu jawdi seeɗa mimi mbiɗa jogui ɗo koyngal seeɗa mbiɗa yiyade hedde hortojere mbar ko jaam aɗa anno sehilam moɗo Ramatulo man nan aɗa haala responsable politique hortojere o man nan aɗa haala min no yaade ƴeewe ɗum o saaha omon toon omo jogui meeting mawɗo o ganduɗa ko réunion mi ganduɗa mo watta toon ɓayde comme hande koye weekend wona école ala miɗa yiyade watta hay soko balɗiɗi quoi hande kam aɗani gallo min tade ma gonɗo e yimma kañum ko so ɗannima tan attata maire o kam ko won ɗon tan ko ma balɗi de momi yeewe de amadou fonno ab aliou fonno yewte mi yewtata kam aɗa min ko an woni sehila ala am nene wona an jeeyi i ko min jeeyde kono kam ene wawno wasde tawdem hen de nde pinɗa fof ko ni mbaɗata kam ko ujunnaji ɗiɗi mbanmi ko fodde tiiɗa e ko mbatta dépense uji ɗi a teddini kam ɗo e Yacine Lakke bayda a duwanama de coɗa goro tan kadi so tawi tan e ko wiyete ko gonga ɓerde ɓumde yoni duwaw an a heeɓi duwaw alhamdulillah yallah waɗema barke weltanimama de kadi alhamdulillah ko wiyete duwaw jinnaɗo ho sa dañi ɗuma anata a jahara woni anata a jahara kadi nuskara aɗa wawno daña ko dañƴa ho katina e hoore ma guiƴƴen en daña ni mbaɗat jinnamumen kono ande pinɓe foof sa fiyanam ujunnaji ɗiɗi mi haala noon dépense uji ɗi mi haalani e goɗɗum mbiɗa ham gorum ya guese Yacine Lakke na fof mbiyata mawɗo Diagaraf Sylla yahata guese mawɗo wuro ɗum toyi tam ñande foof an arat guese mbimi Amadou wiɗami yaha guese beltanimama no fewi kadi a teddini kam no fewi mi duwanimama noon ɗum ko an jeeyi ba mi duwanimama an jeeyi min mi ñaagi Allah dañde komi rendani mo par ce que ala foof na tampirani e jangdam fodde a meeɗa yidde mi tampa a meeɗa yidde mi heyda a meeɗa yidde mi ɗomɗo a yoɓini kam jangde a holli kam lawol a nehi kam neeɗi moƴƴi kadi ɗum fof e wade noon min ko ɓuuri hen welde kadi a suwanimami inde ɓurno welde Amadou Tidiane ayi andude fodde waɗa ɗum ene saɗi won dañɓe mbaɗani ko mbatta ho wona tawde an aɗa waɗa kay mbaɗa foti yettudema weltanade mo fewi mi eto tan sa weltima tan weltima wallahi ko ɗum nan ɗaɓɓaɗi wona ɓerde ɓuuɓde yone duwaw alhamdulillah yallah waɗi mbaɗa mi yara mi yaha yallah waɗi janje noon ok a jarama bam balɗi mbaɗnami duwaw ala bandiri inchallah samedi ɗo e altine inchallah komi gara subaka yew sinno aliou ne wonno ɗo mo haɓu sarero kam o nawma non ala probléme komi garante ɗum oreji mon ɗi ok a jarama Sylla yallah waɗi janji wallahi min nimsani Amadou Tidiane o ƴetti jikkuji makko wallahi mi duwani momo so tawi tan ɓerde ɓumde yoni duwaw o yehata kene hulamo o jahara o anara yo Allah yaw ɓeyda yallah waɗema barke baboyo